assalamu alaikum warahmatullah derɗiraɓe on daɓe e haala marketing mi hofni on mi yelo on yamɓe ɗum derɗirawo moɗon adamu haruna derɗiraɓe en ɗon nder safir zenico en mi wari ha mi présenta on seɗɗa deydey ko larani back office compte amin safir international pamon deydey zenico en noye min mini diga nastugo amin waddugo jotta e nandi komin nasti waddugo jotta may ɗo ɗum hunde on deydey dillande ko yahanta lebbi ɗiɗi e ɗum ebbel pamarel seɗɗa deydey ngel min kosina ɗum ɓurdugel famɗugo na ɗum tukkugel ɗum troisiémel deydey lattingel ngel 250 euros ngel ceede muɗum en franc CFA watta ko watta 210 000 de franc CFA hangel on min kosi diga min nasti waddugo jotta ɗo ɗum hunde on deydey hanande lebbi ɗiɗi e mi tammi on daari ko ɗum minani min diga wakkatire man ɗo waddugo jotta ɗum minani min ko watta 404 zenico en 404 zenico en derɗiraɓe en andi valeur zenico en hande ɗo ni ɗum hunde on nde ɓuura 0,28 valeur majum ɗo ƴeega ɗum jippo wonde ɗum ƴeeguno ɗum yawno ha ko watta 45 0,45 e ɗum jippake hande bo ɗum ɗo a 0,28 derɗiraɓe ɗo fu damata en en andi non shani de crypto monnaie yahirta ko intéressata en haɗɗo enen kam dow ɗo duuɓi ɗiɗi tati yahugo 5 garanɗi no valeur majum tan mi hewtugo ɗo on deydey ko en ndeni e ɗo on deydey ko en keɗi to dasitake boɗɗum on tabbitina ɗum compte amin biyetenga haala marketing en e nda ɗo commission deydey je mi mari 16,58 euro ɗo ɗum commission de parrainage deydey je mi mari kanjum ɗo c'est possible mi waɗa ɗum retrait mais en andi minimum waɗugo retrait ha ɗo ɗum 20 euros sai to a mari 20 euros haɗɗo ɗo nden a waɗa retrait mais deydey zenico en mara deydey je min mari ɗo ko jotta min mbi min gaɗa retrait majum min mbawa min gaɗa retrait majum e min jaa min swapa ɗum ha ini swap mais na ka intéressé min ko intéressé min ko min acca ɗum ɗo ɗo duuɓi ɗiɗi tati yahugo 5 min giya deydey ɗum hewtata ko waɗi min mbi banni may ɗo en andi ɓe mbi en anduɓe ande crypto monnaie ɓe laari deydey forte communauté ɓe projet ji deydey je zenico en ɗo ɓe imagine ɓe mbi dow ɗo 5 ans zenico en tan mi lattako dans le top 5 ɗum lattaton nder crypto monnaie ji 5 ɓurduɗi marugo valeur isin bitcoin en ɓawa bitcoin en woodi crypto monnaie ji lattiɗi marɗi valeur ɓuri ethereum en deydey ɗi en anda ngam ko waɗi en gueta ethereum ɗo en ɗon nder en ɓuri hutinirgo ethereum en gi ethereum tan ma ɗo mari valeur ko watta plus de 3000 $. nda BNB je fuɗɗi ko ɓurayi 2017 na 2018 ɗo kanjum hande valeur majum ɗon plus de 500 $. mi tan min paami derɗiraɓe eɓe mbiyen dow ɗo duuɓi 5 bo ɗum tan mi lattago parmi les top 5 crypto monnaie je ɓuri marugo valeur en imagine le supposons que min je ɗum minanta min ɗo ma min ɗo mari 400 zenico en ɗo en gaɗe ɓe acci minango min banni supposons que ɗum metata ɗum minana min ɗum 400 zenico en ɗo tan e min acci ɗum ɗo ɗo duuɓi ɗiɗi ko tati ko nayi ko yahugo 5 may ɗo ɗum hoosi valeur ɗum larti parmi les top 5 man ɗo en jarata ɗum day ɗum en mbiya ko $1000 ko $2000 ko $3000 en andi ɗum hewtan noon may ma bo ɗum ɓuran noon may en pamɗitine seɗɗa heɓa lissafi may ɗo ta ɗurana en mbiye ɗum hewti to yiɗi $400 tan kala zenico enel gotel fu hewti $400 en gi ko Binance je forte communauté je woni ɓawo majum ɗo wala yottaki je zenico en daari valeur majum ɗon a plus de $500 to en suppose ke o en mbiya noye to deydey je zenico en ma hewti noon may ɗo derɗiraɓe en andi ɓuran noon kam en gaɗe to valeur majum ɓurayi $400 en jaa en calcula min ɗo mari 400 zenico en jotta en gaɗa 400 fois 400 fois 400 en ɗo ka en gaɗi ɗum ɓeddayi ɗum minani min derɗiraɓe mi tan min daari nombre dollar ji je min tan mi marugo min maran ko watta $160,000 $160,000 goɗɗo feere ƴamtoto $160,000 ɗo ɗum combien en franc CFA valeur majum ɗo a 600 en gaɗa dow 600 nda ceede man ɗo deydey no wurtoto en franc CFA derɗiraɓe ɗum hunde on nde 96 millions de franc CFA 96 millions capan jeenayi e jeegoo ɗuɗɓe nder meɗen meeɗayi ko hoydugo heɓi 96 millions sakko ma tammo heɓiɗe ɓe gonga sakko ma yiyaɗe gite ɓe gite sakko ma wona ɗum ɗe muɗum mi tan min paami derɗiraɓe e tabbas wala sako wat toon to ni en yamɓe en yeɗɓe réseaux sociaux deydey internet ɗo huwa crypto monnaie ɗon fonctionna dow ɗo duuɓi 5 ɗum tan mi wartugo bannima ɗo bo sakko ma ɗum continian minango min deydey zenico en ɗo kam pamarum may on min kolli on deydey ko ɗum minani min nder lebbi ɗiɗi 400 zenico en e en suppose en giya ɗo be hitande kam no ɗum tan mi minango min combien de mille e duuɓi ɗiɗi tati yahugo 5 fa no ɗum tan mi minango enen valeur majum salake $400 je mbi ɗum yehi ko $1000 ko $2000 ko $3000 en andina ɗum milliard ji seɗɗa en tan mi heɓugo nder zenico en ɗo kam ɗum misalu exemple on tan mi wanni on derɗiraɓe heɓa en pinta en taskito sungurla deydey ko larani haala zenico en ɗo ngam mi yiderɗaɓe ɗuɗɓe to ɗaani
ɓe ɗo arnaka hoore maɓɓe ɓe anna ɓe ɗon mbiya enen on ngoni nder kuujeji ɗi arnak mi tan mi ka famake e nden bo ɓe ɗo mari dédé programme de récompense ji feere feere toon taskitake jotta min ɗo kamana yahugo dédé niveau 3 on yi déjà min ɗon niveau 2 kam min ɗo qualifié niveau 2 min ɗo kamana yahugo niveau 3 e niveau 3 may déjà min ɗon a 47% luttani min 53% e ɗo min jayi niveau man ɗo ɓe tanmi sahugo min dédé ko watta 75 € derɗiraɓe ɗum daraki banni kuugal continue an inchallah sey to en kewti ribi double ribi diamond e ko nandi be majum e ha programme de récompense ji banta vidéo ngol mi yerɓani nder groupe ɗo en mi tanmi en laari goɗɗo foti hoosa plus de 44 000 $, fou ɗede ko larani programme de récompense ha nder Safir International e on daari total ko équipe amin investisi ko watta 2350 € ɗo on dédé total ko minon be équipe amin fou min investisi nder Zeni Coin mi tan mi ka famama derraɓe on jarama ɗum derrawo moɗon Adamou Harouna marɓe haaji investisigo ko ɓen yiyoɓe vidéo ji anda ɗum ɗume woni Zeni Coin anda ɗume woni Safir International e yiɗi famugo anda procédure lawol ngol tokkata fama fou matamin dow numéro ji amin ɗi min mbowi hokkugo ɗi WhatsApp min tammi on hollugo procédure e lawol may tindinore lamde nde tokkoto ngaɗo inscription moɗon e paiement moɗon ha onon maɗum fuɗɗa on minango de Zeni Coin lattoɗon banta amin banta leader en e coach en luttuɓe wonɓe nder crypto monnaie mi tan mi ka famake on jarama ɗum derɗirawo mon Adamou Harouna wassalamu aleykum.